jam geno waali fini wiyete men ñande Dewo 31 Bowte ujune 2023 ina hawre sappo e jeeɗiɗi Dewo hoddeyru 1450 fergo konguɗi debbi 31 Bowte hello jeetaɓe o taalen mbaten ko hobɓe kono hodduɓe ɓenina ngandodiri yewtere Kumba e Penda ko yowiti e 31 Bowte gonga feccotako ko ɗum mawɓe men hewɓe kalanno ɓe mbi kala ko memat ma metto oto jaɓɗum heɓa tewma ko ɓuri hewde hande ko on sifa wuuri won moɗaɓe ha heewi ina ndara dolede en cali kus ko ɗum jamni en tut so en golliri no ballitol Amadou Hampate Ba wallitno windere nde ngol ɗum heɓatano en o wino mayde mawɗo Afrique ko cumu suudu defte wona hay kanko tan ginnoyo en pewjan ko arata kuɗol Mamadou Amadou Ba e dande Salmat Bassirou Sow mo Madina Gounass Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallina nder hen